الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما amma baad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngon yetta jawmira subhanahu wa ta'ala mo hawri en hande bo asabe dul qida dum mar nyalde didi jira annabiyyo sallallahu alayhi wa sallam dum mar hitande ujinere e temere nay e chapan e nay e joy ko waji dede be lor nasara joyabo dum mar nyade sappo e go miladiya dum mar hitande ujinere didi e no gas e nay min don hande amati samin temere be no gasi jitati der deftere amin al fikr muyassar ha jotta bo min don der kitabul janaiz den hande bo min umman ha al masbuqu fi salati al janaiz fi salati al janazati dadado ha judde janaiza to goddo dadama noy o watta banato goddo wari juudugo farilla o dadama to diman silmini o umman o wadda ko faturi mo to banni julde maydo fu to faturi goddo kam noy kam ko bo o yobata kanjon modi borahima on labiyata man subika fi salati janazati bi shay'in min at takbiri istuhibba lahu an yaqdiyahu mutatabi'an fa in lam yaqdi fala ba's fa qala ibn umar wal hasan wa ayub sikhistani wal awza'i la yaqdi ma fata min takbir al janazati wa yusallimu ma al imam ubi on mudada hadul de mayro daga kabbiroje yidama o yobade tokkotirde awari atawi liman ha habbira ngoragare anfuwa habbiri o habbiri anfuwa habbiri se o silmini to noy o watta wala do ay refere a jangata wala ko a jangata jotta ka si a wada kabbiroji tati tokkotirde Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar an manfusi asimina do kam to be accinta ma maydo man amma to be accinte maydo man bo to do bo si a juula mo banano liman juulir mo habbirango harande jiido a jangata didabre salatul ibrahimiya tatabre man bo ado ana maydo man dina habbira na yabre bo asilmina do ka to be accinte do amande hado burna fu atawon to be juuli to be silmini ni to be do yawa rondugo maydo man noy a watta an bo to be silmini si kenan a wadda kabbiroji ko faturi mama do tokkotirde non non si a silmina an bo an man fu a hebi barjari juulugo maydo to amma modi be fere jetta amma to o yobayma do bo wala ay bedo mako a wari a habbiri liman silmini an man fu a silmini bido man do wala ay bido ma ngam Abdullah ibn Umar bi Hasan al-Basri bi Imam Ayyub as-Sikhtani as-Sikhtiyani bi Imam al-Awza'i bi fi la yaqdi ma fata min takbir al-janazati wa yubata ko ko faturi mo daga kabbiroje julde janaza wa yusallimu ma al-imam wa silmina tan bi liman kanko fu to liman silmini kanko fu wa silmina banni tan halatimi to do won kadi to
julde maydo dadi goddo to e noyto himbe dudde on bo maani to himbe dudde on maani to on biyata dagan liman hawra be pat mabbe o juula be julde wore dagan bo liman juula be goto goto to kan liman wadi fu to tawi odo mari wakkati si kenan o juula be goto goto amma to tawi be dudi masin to be wi be juulan kala ko mo jopat hosan wakkati to be hawra be pat be juula be amnani ma lamiri man ha juulugo mai dum do sanja to dum gorko wodi no abiyata to dum debbo wodi no abiyata ita dum worbe on do hawri be roobe do man fu wodi no abiyata to himbe dido wodi no abiyata kam to goddo goto allahumma ighfir lahu warhamhu to dum gorko to dum debbo bo allahumma ighfir laha warhamha ito be dido on bo allahumma ighfir lahumma warhamhuma ito be jur on bo wadi tati ko dilli do allahumma ighfir lahum warhamhum to do won kadi goddo nam do ka turmu tan do jiyaadu walla tan a inda do lamiri gorko banni tan a watta to nden to o tawi o juulan be goto goto bisimillah to o tawi o awata juulo be goto goto fo be hawra be pat mabbe be juula be mas'ala wol yeso bo se addafu uwugo maydo o bi addafu huwa muwaratul mayyit wal kalamu fiha yanhasiru fi umuri o bi uwugo maydo kanjum on wirnugo mo o bi wolde o wolwata hado hitan ha der fiji sedda arandere man kam o biata hukmuhu kita uwugo maydo huwa fardu kifaya bil ijma qala ta'ala thumma amatahu fa akbara kita uwugo maydo dum fardu kifaya on bana julugo maydo lati fardu kifaya banni bo irugo mo lati fardu kifaya to be fere ye dari irimo si kenan himbe je yahay man do be wala zunuba gam dum e jawmirabi thumma amatahu fa akbara den jawmirabi bawo ton o maynimo den bo o wirnimo ay akramahu bi dafnihi alla teddinimo be irugo mo fakat bo alla teddini biddo adama gam o wi wala qad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr alla gata min teddini biddo adama den bo min rondimo do bawo leddi en non bo do mayo fu min rondimo den der tagdi ko alla tagi pat wala mu allahu ki daraja bana an biddo adama kala ko ayata halli dido pat jima on allah wadi gam diga wakati jawmira yetti malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa min wadan khalifa jo halli ni kam ase ko dabbaji hebata nyama halli dido pat barka ma an biddo adama diga allah waddai ma ha dunya do o taskani ma ko anyama tabiha a jodata fu pat jima on ba anteji ayyata do pat jima on allah wadi naji dabbaji hande to ayi mbewa ko mbala der mota goddo on watinga amma ayyata goddo der mota be biya ma mota man nane ba jembala on fotti be goddo den ustani mo lawol wala to ayi mbala ko na gender mota goddo on watinga ha ustina ga lawol to do pat jima on Allah tagi ma biddo adama o hokki ma hakkilo nden o teddini ma nden to amani Allah yirda be acca bandu ma nonnon ha yasi a o vibe irama amalaru dabbaji bo to wati de domburu to wati ayi wodi mo medi suglano domburu to wati ha irana wala hakku bel be ata be sakkina ni mbe wato wati ni mbala to wati bo sarufu to wati banni be sakkinta amma biddo adama boto mayi ko da dum kefero on mayan no hakkunde julbe
nden bo hefebe bana mako wala ji suklintamo enen julbe man en suklananmo enen man ni en yaten wasan gaska en ira mo ngam dume daga ta ko en acca bandu mako nyola nunnun nden alara nyamduko Allah siryani dabbaji be nyamduko Allah siryani ma'an dabbaji do to di wari nyamugo wala haaje defugo nyamdu maaji to wurtini da geeni se di nyamata amma ando a se to be hubbi yite se to be va'ini se to be sa'i se to be dolli nden ma be wata manda an ka wata ingredient ji pat hidde ko a nyama do pat an tan Allah wadani bannima dalila do tan ma a jettata ko Allah nden o wari o hokki ma dina o yerbani ma nulaɓe o jippinani ma defte do pat wala mo Allah wadani sina ɓiɗɗo adama nden ha ma on Allah neli malaika en amma Allah meɗenen go annabijo annabijo nder dabbaji kuma on nela annabijo ha dabbaji wala dabbaji wala defte nden bo an man on ni Allah waddi ma haalidi o wi a rewa mo nden bo to amayi bo o siryani ma sare fere ha a yata a duma ko a yiɗi pat o siryani ma ha tonton oɗo andi nane ma ko a yiɗi an nastata ko aljanna ɗum a ya tura Allah hunde fere wala ngam nane ma kan ko taggima oɗo andi ko ɓernde ma yiɗi a yata a waddina Allah modification ha nder aljanna ma wiya kay ayi sare ɗum ɗum no yiya min kadda waɗa no couloir ha ɗo kuma ha ɗo waɗa no baranda ha ɗo fu Allah ɗo andi ko a yiɗi nane ma kuma a kana peddi ɗo kam ɗo yiɗi ayi wato ɗiggugo man ɗo wona kaza kaza fu Allah ɗo andi kanjum waɗi ma ɓiɗɗo adama to nasti aljanna ɗo Allah nelen malaika en ingénieur en malaika en waɗa ɓe ƴamama laawi nder aljanna ma ɗo kam woodi ha ɗo yiɗi ɓe modifiyana to woodi ha yiɗi ɓe modifiya nda malaika ɗo ɓe modifiyan ɗo goɗɗo waɗan duuɓi capan e joyi oɗo laara aljanna mako ha o laara toye erreur woni to on fottanemo ɓe sanja amma o yiyata duuɓi capan e joyi duuɓi capan e joyi ha duna ɗo kala ɗum gurnan goɗɗo na to ɗo pat wato Allah teddinima an ɓiɗɗo adama ɗo to an man bo a yetta Allah nde amayi bo Allah wi ɓe irama bako ɓe irama ma o wi ɓe yiwama ɓe hasnama Allah yerda ɓe acca ɓandu ma mere nder ɓe juurama ɓe torinama yaafu nden bo to a dilliyama ko bo watama ha aljanna to ɗo on kadi ɓe irama ɗiɗaɓre bo a dafno laylam se irugo goɗɗo jemma goɗɗo to mayi jemma ka ɓe iranmo jemmana yajuusu dafnu laylan li darurati fa an ibnu abbas radiallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam adkhala rajulan qabrahu laylan wa uslija fi qabrihi o wi dagan ɓe ira goɗɗo jemma ngam laru goɗɗo fuɗɗi wonnugo nden jemma bo waɗi to on wi on muñan se fajiri on iramo o ɓeddan wonnugo kobo jotta o maañi amma ɓandu mako wonni masin ngam ndego ɓandu mako nami accident o waɗi ko mota on yaaɓi to on wi on accan mo jotta o wonnan bako fajiri to noon watta se on on iramo jemma man ngam ɗo ka warti law ngam ɗume bo annabijo sallallahu alayhi wa sallam abdoullah ibne abbas wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam iri goɗɗo feere jemma nden bo ɓe waɗi fitilla ha habrire mako mana ɓe huwi be fitilla ayi nde jemma ñibre ɗon dole se ɓe wadda fitilla amma bana jogatana torche ji wonan to ɓe huɓɓa torche ji yimɓe ɗo huwa to ɓe timmini bo ɓe nastinamo nder habrire mako to dagan ase ɓe ira goɗɗo jemma nden o wiyata a dafno waktu ɗulu i shamsi wastiwa'iha wa gurubiha o wi irugo goɗɗo wakkati ɗellitago nange ko fottugo nange ha asama ko wirnugo nange wakkati nange wirnata en ɗon andi wakkatiji tati ɗo pat annabijo sallallahu alayhi wa sallam haɗi naafe wakkati man fuu ngam to buulol ngaasi wala naafe feere dagata ha toon illa rakatal fajiri to banni bo to nange yetti saka wala naafe feere dagata e banni bo to nange ɗo muta naafe dagata ngam annabijo wima to nange ɗo fuɗa ɗo fuɗa on ha hakkude luwe sheɗan ɗiɗi sheɗan se yara luwe mako ha nange man ɗo ngam wakkati man to goɗɗo sujidi warta kanko on sujidi o sujida ni nden bo oɗo nana belɗum nden bo to nange yetti saka asama bo wakkati man ɓe huɓɓata yiite jahannama
ndentu nangi do muta bo shedan wadda duwe mako man fahin nangi ma do muta hakunde duwe mako to asujidi wakati manni asujidi ni shedan on to wakati jitati man do annabi sallallahu alaihi wasallam hadi wato nafi wakati man to banni bo to goddo mayi do man do fon girata be wakati on girata mo wakati man kanjo wadi o bi yukrahu dafnu fi hadhihi alawqati thalatha li wurudi nahyi an zalika illa li darurati wanya mabbe ira goddo wakati nange fudata ko wakati nange yotti saka ko wakati nange mutata ngam annabi sallallahu alaihi wasallam hadi do man do seni ngam laru bana mi vi man o do wonna to do kam wala no on wabi amma to ni o wonnata to do ka on munya to nange banki o nyon iram den o man on juri demo amma da nange boyo tsaka to on munya to on juli zura on yon iram on yimo on juli mo on timmini da nange bo don muta to do bo on munya sai to on juli mangariba on yaram banni on watta den o biata istihbabu imaqil qabri wa tawsi'ihi do yide bo to on wasan habrire man do on luggina habrire man din bo on fiesina فعن هشام ابن عامر قال جاءت الانصار الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد فقالوا اصابنا قرح وجهد فكيف تأمرنا قال اغفروا واوسئوا واجعلوا رجلين وثلاثه في القبر قيل فايهم يقدم قال اكثرهم قرانا يندكون اودو ansarin kejo fere wari ha nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi'ata ya rasulullah nda min hebi kuduje min hebi bo torra ay kono ududo bi torri be sahabo'en be bari sahabo'en chappan e jeejido be nawni fere to jotaka ha irugo chappan e jeejido man do do man do to be vibe wasanan kala ko mojo bat habrire mako do man do sadam on ansarin kejo do wari do tama annabi do nomin watta kadi annabi sallallahu alaihi wasallam biata on fesina habrire man do ha habrire fere ma on wada himbe dilo habrire fere bo on wada himbe tato to on o tamata to min wari irugo be kam moy on min watata ha yeso annabi jo biata mo burbe hunjugo alquran kanko on wonata ha yeso ha alqibla himbe tato on irata ha habrire ha tato man do goto timmini alquran goto bo do mari reta alquran geto goto bo do mari kisbeje mako sappo e joyi ko sappo to ton wari be irugo do mo timmini alquran do kanko wonata ha yeso mo mari reta alquran bo kanko bo hasaka den mo kisbeje sappo ko sappo e joyi do bo on wata mo ha bawo ni on on watta den o biata makanu dafni yudfanu almayyit fil qabri wa aqalluhu hufratun tawara almayyit wa tumna'u ba'da radmiha dhuhuru ra'ihatin minhu tu'dhi alhayy wa la yatamakkanu min nafsiha sab'un obiata to on wari irugo maydo man do bo be do yidi on wasa wa to je wirnata maydo man nden bo ngaska je hadata wurtugo piyagol mako to o fuddi wonnugo ha bilide man do piyagol man do tata wurta ngam torra wato yedbe nden bo tattake bo to wari wawata irtugo habrire mako man do sakkonta nyamamo ngam to ngaska man luggay to gadduji don sera man foti irta nyamamo ko ma tattake kusel ladde foti irta mo to amma to luggi to dododo go'o to o wonni piyagol mako wurtata ko yasi sakkonta torra himbe en nan bo tattake bo hibata ko bawde irtugo mo sakkunta nyama kanjo wadi ayata to aye gidan mutuwa do ndahi be do wadi amma nan tafiya gol ko dume ko wadi ngam habrire man do luggi den bo be wadi dum dede no piya gol man wurtata den bo no tattake bo hibata ko jukkugo to vi wasan o vi wa akmaluhu allahdu huwa hufratun fi janibil qabri jihatul ibla yuda'u fiha almayyitu wa tuj'alu kalbaytil مسقف بنسب اللبن عليه
den bo o bi habdire buri timmudo go be vodo go bo kan jon allahdu ngam nanu man do mari ashaqu en do mari allahdu den bo annabi sallallahu alaihi wasallam yata allahdu kan jon buri khayru kan jodi annabi sallallahu alaihi wasallam wakati umaya den sahabon se biata irin habdire to min wasanta annabi jo se bi biata min nela ngam nanu ma ha madina be do mari himbe wasobe kabrije man do dido o ma do wasa allahdu do bodo wasa ashaqu on se be neli ha mabbe dido fu on sabon biata to min neli mu arti warugo kan kon allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam on de be neli be do jodi mu wasata allahdu kan kon arti yettugo on abubakar biata allahu akbar nani ma annabi sallallahu alaihi wasallam diga do yedi ko biata allahdu kan jon buri khairu den bo allahdu man do kan jon allah subhanahu wa ta'ala to allah dum kan don wasan gaska man do lugga den gar alkibla man do won hefa on wadan gaska fere ni kan to on nastini maydo man do on yerbal mo der den on wada du ballo jebo bawo mako der on yerbal leddi amma burna ko watta do bo ashaqu kan don en wasa manga den en waran wasa ciwdum bo hasaka to kanjum ba mak abdire buri khayru kan don allah dum to den bi ta allah dum man do kan don be wasa gaska gal alkibla to be bawo to be wasi gaska manga man do dal alkibla bo se be wasa ha to non be wallinta maydo man to be wallini maydo man do bo mana se lata bana sudon mardum bippu ni ka wato ha ayata leddi do na ha to maydo man do wali kanko do wali on hander hasira to den be ira mo kadi to be wati mo haton ton wadafnu fihi mustahabun bil ijma irugo goddo der allah dum man do bo kanjuma do mustahabun be wato mugal modibbe fansa ibn abi waqas annahu qala alhiduli lahdan wansibu alayya labin nusban kama fu'ila bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sa'd ibn abi waqas o wasi o biata to mimani on wasna mi allahdu den ton wasna mi allahdu man do on wadina mi duballoji ha bawo am den bana be wadini annabi jo sallallahu alaihi wasallam ngam nani matube yerbi man der bi wadan bo fayinta brick ko le to brick wala bo wadal leddi ha bawo ma ni ka to goddo yurni ma yi atama leddi man tan o yiata ko brick man tan o yiata den be yerba leddi kadi bi mabba banni be watta to foti an fu a wasato a yidi abi amin kan mi do yidi to mi mayi on wasna mi allahdu amma to a wasai bo to do kaje bi wasani ma pat shikenan ngam nani ma to goddo wasi dole on respecta wasu ma ko to dum lutai sharia to dum luti sharia on respectata amma to lutai sharia kam on wadana mo bana o yidi man o bi dalla hadha alhadithu ala anna allahda afdal min ash-shaqqi illa an takuna al-ardu rikhwatan yakhafu minha inhiyar lahdi fayusaru ila shaqqi o biata hadithe do hollina en yo habrire lahdu kan jon buri daraja dinin ta shaqqu seni kadi to leddi no kure man do diggi to on wadi allahdu man do yibban to do kaso on wadi namu ashaqqu amma to leddi no kure man do sati to on wadi namu allahdu man do kan jon buri o bi wa huwa hufratun mustaqilatun fi wasatil qabri ashaqqu man do kanjum on ngaska be watta juddum ha saka habrire tubna jawanibuha bil labin den bo be dum maha siraman do be du balloji aw ghairihi yudau fi hal mayit wa yusqafu alayhi bil labin aw al khashab aw ghairihi ma to be wati maydo han der man to be do wada du balloji mana bana dalib jido be wata hadu mako ko bo to wala bo wada leddi bana no watta hado planks be watta do man fu wala ebi ha gure petel boto adili le don be soppata wara be jira bana traverse ni banni man be jirata ni kam be wada goddo hales den be mabba mo to be dalet to be ledde to plans juddo mo be wafata sikenam den nani ma be wadda gene be rufa be lope be takka den ye wakkati man bo be rufa se birufa leddi do kam pat himbe wadin tamado pat dum yidbe ma on tam
irin no wondi be ma amma ngam jotta yonki ma wurti ha banduma e be sendiri be ma ngam ko wadi be do mofti ha babal man do bo be do habda on ha be irama to be timmini irugo mani wala mo darata haton fayi wengam bingel ma darata to baba ma sobirabe ma pat wala mo darata haton fayi wala mo mari hajjam jotta ka se moy an be kude ma tan ngam nane ma be vima goddo do mari sobirabe nay goddo do mari sobirabe nay be do wondi be ma ko fannu ado yedi kam be do wondi be ma amma diga yito yonki ma do wurti a sendran be sobirabe tati kam goto do tan a dilli da be ma ko to amma bo goto mo men dilli da be ma ko habri man do kanko do min yebi mo masin min yebi mo ato mi sadu man sobajo ma fere arandejo man kanko do a wadan a watta fa ado wondi be ma ko kanko bo a buri yidugo den bo a wawan bargo goddo ma do ma ko amma diga to yonki ma wurtini o wi'a wondai be ma ida bo do bo viento kanko kam foti o wonda be ma misalu bi ambiti ma on ha parke be convoki ma hatun tun o bi'a o doftete amma on sita ko be ma ha parke do kam ton dilli parke do ni o daran kanko hadam mugan anasta duta ka pebi atu ahisi be yofi mama wara tawta mu hadam mugan on dilli on hotida to be nangi ma bukan ko hotan hunde mako den fere do kanko bo do wondi be ma to do veli on don wondi do metti ma on don wondi be ma ko man bo on yadata dum won artata sottugo ma sendirgo be ma dum jawdima to yonki ma do rufini mota ma sendiri be ma montre ma a habbi sendiri be ma limse ma sendiri be ma telephone ma sendiri be ma ha amma yi man do don bi pat dimbata fay wala yata ngam nane ma do yada be ma ngam do yedi to jotta bo amma yi wala montre ma yada tabima wala telephone ma yada tabima wala limse ma yada tabima to jotta ka himbe habdata yada be ma ha hundu ko habire do dum yaduma yaduma on bikkoy ma derdirabe ma ka bon yadata doftata ma ha hundu ko habire ma be nasita ko habire man be ma mo anasti di ta habire man be ma ko dum kude ma kude man bo ha duniya bo amu itina kude ma amu itina ndama bo be kude man hande kam ngam nane ma bawto malaikan do jami ma be dilli to goddo andi jotta ka jodorde mako to dum goddo yite on o yi an derke jo fere wari amma be sura wato nyiduga o yida dum manaru go sam o wi'an mo an bo daga to diga yiugo ma an do kam na goddo warta be khayu derke jo man wi'an mo ay mi ran kude ma ko dum no huwa ha duniya do an don Allah sur ni yamba na goddo mo wara bo mi wonda be ma ha habrire ma nda nyiddi nda do hacca nda ay damu larugo amma dole bo on wonda bana do jodi ha salon ma on te goddo fere nyani der sarga o wurti diga o lalle bandu ma ko sam wodo jodi di be ma ha salon na ndini ado jodi ha salon ka na do ka do mari bawdi medugo mo to amma to ba wala bawdi medugo mo on don wondi nda bandu ma ko man vodai nyiddi larugo ay dana no piya gol ma ko amma bo dole ma do wondi be ma ko to amma bo to a goddo aljanna do derke jo man do waran be sura bonga o do ura to a yi mo nabi an kai amma an do kam a wari o wato an nandi ni goddon warta be khaybu o be de mi don ku e maja huwa no ha duniya de a mo itini am handon Allah surdini am girbi am bo mo wara mi wonda be ma to dalila man kala ko mo jo pat habda mo itina ku de mako ngam jonde habrire ma do bela ngam a wonata ko der yewende kam do ka to ayi a goddo yite to ayi a goddo aljanna a wonata ko der yewende ha habrire ma do kam imma do wondi be jahe be bodde be be ite yite be kude ma imma do wondi be be ite aljanna be kude ma bodde be urungol aljanna do kayewen de kawara to dalila majum on o biata a bo wadina wato wato wadina goddo a shaddu kanko bo wato to be mabbi mo be ledde kuma be dubal do jaman do to shikenan be yirba kadi leddi do mako
to den annabi jo sallallahu alaihi wasallam uli ngayirina annabi jubeta allah do jemen enen julbe foti bo damir ma do lortena annabu en allah do ka je annabu en wa shaqqu li ngayirina e shaqqu bo jittana amin to den je ko bo biata manyata walla dafn yatawalla dafna ar-rijalu sawa'un akana al-mayt dhakaran am untha awliya al-mayt ahaqqu bi dafnihi li umumi qawlihi wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi ben hettata ha wato irugo maydo man o bi do kanto yidi maydo man do debbo to yidi bodum gorko be do yidi yo fami maydo man do kambe on warata wato nastina mo ngaska baba on may to do kabbi koy mako be derdirabe mako to bikko mako man be fere mabbe be wawan nastun ko mo ngaska to kambe man on buri tamato bingel mako goto on bo to do bobbe hawra kadi be derdirabe mako be nastina mo ngaska ito wala derdirabe aton bo to do man bo julbi Allah kadi hawra nastina mo ngaska man gam jamirabi wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah gam jam en renga do yoga mabbe do bura yoga gam to ni nda goddo do mari bikkoy bikkoy mako buri derdirabe mako hado eto wala bikkoy bo derdirabe mako buri janan to banni ko handon gufu goddon mañi do mari bikkoy to wonale ma wala mo ronata mo bawo bikkoy mako man si saru en mako beerobe mako eto wala bikkoy bo amma o dañino bikkoy man bo worbe man bo bako maña be acci be dañi kambe fu bikkoy to taniraabe mako do kambe on warata runam den be saru en mako be robe mako ito o may wala nani ma bingel o wala tanirabe to do bo bawo debbo mako derdirabe mako sa'ige kam on ronata bo ito sa'ige wala bo ben be hawri baba ito sa'ige wala be hawri baba wala bo do man bo kadi ben be hawri dada ngam ko mojo pado bur dotiri ha ton ton to den waya juzu li zawji an yatawalla bi nafsihi dafnu zawjatihi do dagani gorko kanko man o hettina irugo debbo mako wa huwa awla min ghayrihi kanko ma buri dininta tana mako debbo ma on mani to an manni aya daran der gaska man do alowa mo amma to dum gorko kan ay derobe kambe biata irugo taw kaw do sare do kam dertirabe maydo man do kambe on di kadi yata hawra nastina ma gaska ngam hadisi aisha jawmira wirdumo balat رجع الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من جنازه بالبقيع وانا اجد صداعا في راسي واقول وراسا فقال بل انا وراسا ما درك لو مت قبلي فغسلتك وكفنتك ثم صليت عليك ودفنتك عائشه جاءتني yende fere annabi sallallahu alaihi wasallam yahi gidam mutuwa sahabu jo fere on mayi annabi jo yirimo den annabi jo den nasti sare aisha biata kai hande do hore am dun nawa annabi jo ta hore ma dun nawa na ko min fu hore am dun nawa annabi jo fu warti di be nyaw hore den bo annabi jo vima kambe annabo en nyaw mabbe dum double je enen en nanata to den do man on kadi fuddam nyaw ajal annabijo sallallahu alaihi wasallam diga wakati man hore mako man don nawa o hebay dama bo banni kadi haw sendiri be duniya man to on annabijo beta aisha a e koto rata mama ko dama tama ngam to amma ya no arta tam mayugo ay min mi yiwete min gorko ma min yiwata ma den mi hasnama den mi julama mi yahabo mi irama ban annabi jobimo to deno biata lakin dalika mashrudun bi alla yakuna ajjama'a ahlahu fi tilka al-layla amma bo gorko mo be do yidi o nastina debbo mako ha habrire man do wona kenya jemma o wadai jima'u be mako kuma o wadai jima'u be iyalu mako ni kam ase debbo mato ma do mari misal robe didi koma debbo man gotel ni amari je amari man do kan kon mani den bo kinya awadi jima u be mako to do ka to be wari mo irugo an anasata ko ngaska anastina mo ngaska
sina acca himɓe feere nastina mo. Ɗo bo annabijo sallah a sallam on haɗi goɗɗo feere on debbo ma ko maya annabijo wiyata kala mo annabijo wiyatamo to a anndi a waadi jima'u be iyalu ma to tata a nastina mo ngaska. To banni kadi ni ka assé to aɗo mari debbo ma ko rewɓe ma gooto nder maɓɓe maayi a dilli gidan mu to a dagan a yiwa mo a hasna mo a wara a juuna mo. Amma wakkati nastungo mo ngaska to ni a anndi a waadi jima'u be maako keña kuma a waadi jima'u be gootel nder rewɓe ma keña to ɗo ka seni a muña a waatata mo nder ngaska. Ɗum on hikima man allahu alam. To nden o wiyata fa an anas anna ruqayya lamma matat qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yadkhulu alqabra rajulun ɓaara fa ahlahu layla. Anas o wiyo wakkati ruqayya maayi ruqayya ɓingel annabijo sallallahu alayhi wa sallam wakkati o maayi nde ɓe wari nastungo mo habrire annabijo wiyata kala gorko mo anndi waadi jima'u be iyalu maako keña pat tata o nastina mo ngaska. Asi ni kam to ni debbo on maayi on watana mo nder ngaska ko da na debbo ma ko da debbo janan on maayi on nastinan mo nder ngaska. To a anndi keña a waadi jima'u be iyalu ma to ɗo ka a nastinta mo ngaska man. E to amma onon pat hawruɓe ha ton pat on waadi jima'u man bo na on accata mo ni ha yaasi sikke noon wata mo man tan. Amma to ni on ɗon anndi janngirde on ɗon anndi no sunna woni on dilli gidan mu to a debbo on maayi to ɗo man kan ko mojo fu ɗo anndi ko waɗi. Ni kam to a ɓaditi a watan mo ha ngaska ka ɗo anndi asi keña wala ko a waɗi. Amma to a anndi keña woodi ko a waɗi kam to ɗo man ka a muña kan jooni ɓuri. Nden o wiyata kayfiyatu dafni yusannu idkhalu lmayitil qabra ma i min qibali ra'sihi bi an yudi'a sarir ila muakhiri lqabri bi haythu yakunu ra'su lmayit bi iza'i mawdi'i qadamayhi min alqabri summa yasallu min qibali ra'sihi fa an abi ishaq assabi'i qala awsal harith an yusalla alayhi abdullahi ibnu zayd fa salla alayhi summa adkhalahu lqabra min qibali rijlai qabri wa qala haza min assunnati. To on wari on nastinan goɗɗo nder habrire man bo no on nastintamo o wi daga kosɗe maako on fuɗɗata nastungo mo mana ha kosɗe maako walata ɗo ha toon on fuɗɗata nastungo mo. Nda habrire to nden nda habrire man ɗo nda mayɗo bo ɓurna fo a tawan yo to ɓe waddi goɗɗo ha hunduko ngaska ɗo se ɓe wallinamo ha ɗo to himɓe woni ha nder maɗo to ɓe taski se ɓe rondamo tan ɓe wata aa na banni ha sunna ko noon watta. To on rondi mo son lorna on lorna mo ɓaawo son wara on nastina mo galɗo on nastinta mo on ɗon nastina mo ni ha on nastina mo pat banni on nastinta mo. Amma on rondatamo tan nen on wata mo nder ngaska ngam ɗume bo ɗuma ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗum mbi wakkati abi ishaq sabi'i wakkati o wasi o maayi o wiyata haris juulamo o wiyata haris on wasi o wiyata abdullah ibnu zayd juulamo to o maayi nden bo to ɓe wari mo nastingo nder ngaska bo ɓe fuɗɗa nastingo mo daga kosɗe maako daga ha kosɗe maako walata ha ton ɓe nastinta hoore maako. Manani kan to on rondi mo on nastina mo gal ha kosɗe maako wonata ɗo ha ton hoore maako fuɗɗata nastugo on ɗo yaara mo yeeso ha on yan wallinamo ha nder ngaska ma o wi ɗo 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 banni on sunna. Nden sunna bo asi janngini amin hollini amin no en irata mawɓe asi en irata mayɗo fuu ɓe irata mo bana no a yiɗi aa woodi no sharia hollinima no ɓe irata mayɗo. Nden o wiyata mayutlabu lidafni huwa iddatu umorin ko ɓe ɗaɓɓititta to ɓe wari irugo mayɗo bo o wi fiiji ɗon limlimnaaɗe o wi awwal yustahabu satru fami l qabri bi thawbin inda dafni lmar'ati duna rajuli ɓe ɗo yii to debbo on on wari irugo ɗo on maɓɓa hunduko habrire man ɗo ga en gorko amma to ɗum gorko on kam on watamo nonnoon ko mo fuu ɗo yiya amma to ɗum debbo on kam ɓe ɗo yiɗi on sudda ngam debbo ɗo ka ha o maayi man fuu ɓe yiɗa wato ɓanndu maako wanga nayi debbo kadi ga o ɗo yeeɗima allah wimo to o wari wurtugo tata o wurta irin wurtol jahiliya en naane ɗo on daraja debbo. Nden de o maayi fuu ɓe wi liman to wari mo juulugo dara ha saka maako nden to ɓe wari mo irugo bo ɓe wi to woodi goɗɗo feere mo waawata maɓɓita ko leppol feere ngam wakkati ɓe nastintamo ha ngaska ɗo dariiɓe feere ɗo tata laara wato no o waalata ha ngaska man
tamato dum gorko on tam to doka wala on wala haaje mabbugo to bandi on kadi be watata debbo man hander habrire bala ibnu budama wal amma wal mar'atu yukhammiru qabraha bi thawbin la na'lamu fil istihbab hadha bayna ahli al ilmi khilafan ibnu budama biata yo debbo to wari mo irugo do be do mabba wato habrire mako be wato leppol fere den bo biata yo do wala dural hakunde modibbe modibbe pat fotti do yo banni debbo ko to be do ira modo mana be mabba wato habrire mako be leppol wakati be watata mo man do wato tata himbe yi ano dirtata habrire mako den athani bo yustahabbu du'a lil mayt idha wudi'a fi qabrihi to yi de bo to be wallini maydo ha habrire mako bawo on yerbe leddi do yi de on wadina mo du'a fa an ibni umar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha wudi'a al mayt fi qabri ala bismillah wa ala sunnati rasulillah asito on wari nastungo maydo man fu wodi du'a on watta bismillah wa ala sunnati rasulillah riwaya fere bo bi wa ala millati rasulillah fama ton kuje fere to be dun runda goddo habira komo fodo simtira la ilaha illa allah muhammadur rasulullah a to kana sunna sunna kam kanjum on to rondi mo don wata ha gaska bismillah wa ala sunnati rasulillah lutam to ni kam nastino be himbe ha habire se be anda do man do den himbe je rondi mo don nastina mo do kam don jangata wa fi riwayati sahiha wa ala millati rasulillah ha riwaya fere bo je bukhari waddi kan ko bo goddo biyan wa ala millati rasulillah tatabre bo yus'alu al-mayyit fi qabrihi ala jambihi al-ayman be wadan maydo man do gal wottudu ma ko nyamrube wallintamo do ka to yidi shaddo on wasanimo to yidi allah du on wasanimo to on wallinamo on wallintamo telli o te on tellintamo be non bo on hippatamo a gal wutudu mako nyamru on wallintamo den bo yesu mako bo titi alqibla gam dardal to ummi o titan alqibla to den walugo hippama dum sifa himbe yite kadjo annabi sallallahu alaihi wasallam biata to goddo wari walugo juldo on to wari walugo o wala gal wutudu mako nyamru to asomi bo a wayita gal wutudu ma nano to asomi bo atallan amma way hippa do dum sifa walugo himbe yite on ngam wakati annabi sallallahu alaihi wasallam wasata muaz nde o biata mo kuffa alayka hadha annanta demgal mado do mata ta demgal mado yecca kala ko do meju sai muaz biata mo ya nabi allah wa inna la muakhaduna bima natakallamu bihi asemi nangete be ko min biata annabi biata mo ne sakilar ka ummuku wa hal yaqubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaida al-sinatihim annabi biata mo wodi ko hippata himbe do gese mabbe ko do nirgal mabbe yende dargal ko ina ko demgal mabbe sodina ase goddo futu do yara mo yite do be fodan mo gal yeso mako be fodata mo kosde mako be nangata be do foda yeso mako do takki leddi den boto be wati mo hal yite man do bo odun odo hippi banni be watata mo to amma tawan roobe to do mari bikkoy bingel to do woya masin wosse be hippamo to be hippimo man do ni sigana so acca woyugo do pat dum sedan do istal pat dum sedan do wada banni bingel katata bawnumo walugo hippa ene non bo ko da tawon no der dirawo ma on ko goddo ma on to wari dano go hippan a hadamo gam do dum sifa himbe yite dum sifa himbe yito dikkato acci goddo kato walan juddo kato walan tam ko gal nyamo ko gal nano ko o tellan ka fu hadaka gam annabi juma bima to goddo hoydi ko dol kallungol do to o ummi bawo to o motti o sanja position walugo mako to don no wali gal nano on ma a walita a hota gal nano to don no wali gal nano on ma a hota gal nyamo banni a watta ko ma a tella a sanja ni position man kam to banni on kadi juldo to be wallina ma habdi mako gal wutidu mako nyamu wa wajhuhu ila al iblati den yesu mako bo tita al qibla wa ala hadha jara amalu ahli al-islam min ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila yawmina o vi do do maji won kugal julbe doggi daga zamanu an-nabiy jo ha wargo nyalo maji amin de banni doggata nun arabi wa yustahabbu halu adil kufni ba'da ad-dafni kama taqaddama den bo do yide bo to on iri mo do to on wati mo dar gaskaman bakku on mabba be ledde man on fista
boggije on habbiri kasaman be majum do on fista pat majum on fista on fesina kasaman do o bi mai dilabu ba'da dafni yudlabu ba'da dafni iddat umurin al awwal yustahabbu sadd al qabri saddan muhkaman qalat al malikiyya yundabu sadd al qabri bil labini deno biata do yide to on wari mabbugo habrire man do bo on mabba dum banano sharia bi banano kitabi malikiyya bi yo do yide on mabba wato habrire man do be dubandoje ko be dalet ko be planche man ko be ledde on mabba mana on mabba do maydo man fa illam yujad falawhun min khashabin eto on hebay boddo bi duka ko alluha ledde on wata do mako gam maydo man on yerbata leddi directement do mako a ana banon watta hakkunde mako be leddi man wona hunde fere do hendi hakkunde mako be leddi tata leddi gam memamo kaw kaw do wadi hatto fere mako fahajar fahadara fa usiba nan bo mana be foda dum be wata do mako fa illam yujad shay'un min zalika fa sanna turab bi babil lahdi eto on hebay o bo pat to sikena on yerba leddi kadi wato ha wato damugal lahdu man do wayan bangi anya latta bil ma'i liyatamafak e dagan bo wato on sofna on wada lopi ngam wato leddi man do nanga sata banni bon watta do atawan to be waddi ha koji to be wati se wadda lopi bo be wata ننو بيتا الثاني يستحب ان يحفو من تراب ثلاثه حثوات بيده بعد الفراغ من سد اللحد دو ييده بو اونن بن داري ها وندوكو حبيري مان دو بو اون يربا ليدي يرباندي تاتي باو تو بي واتي مان داري حبيري ماكو مانا ا يربا غو ديدي تاتي كوبي جودي ما كوبي بيل ا يربا او كا غودو فيري كانكو بو يربا غام حديث وري دغ ابي هريره النبي صلى الله عليه وسلم في ودد واو نديرو ها جنازه a goddo fere annabi sallallahu alaihi wasallam de be irimo be yi annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi leddi do mako daga jaa hore mako annabi jo yerbi leddi de tati banni den na yabre bo raful qabri ala al ardi qalilan nahwa shibrin den be do yidi bo ton irimo do habrire man do waton bangta dum sedda dede ha pakande da ummugo do wargo hore ko wori do tata habrire man do towa masin tata dum towa masin dede ha pakande banni on bangtata obi den on wada alama bo ha habire man do be kai gam banni annabi sallallahu alaihi wasallam wadi wakati be iri be iri wato abdullah ibn mas'ud annabi sallallahu alaihi wasallam hosi kai wadi ha dede hore mako bi gam be do mi anditi ta habire derdirawo am gam dum derdirawo annabi jo on ha musinar be musini debbo goti to don on watta amma na wabe be maha habire ya be tarna dum ko be karo ko be hun dum dur be parpan be karo be hun de fere juta ka warti yo gidam mutu am katu adilli wala ko sendir dum beje heferbe wala ko sendir dum beje heferbe ha ma allu aji fudon ndayende o may ndayende o danya ndayende o may haramun ha islama si atawa juta kam en ngani hosi tiriyo ko tala julbe do watta kan jon wato ferdu nan ma annabi joyeti biata en tammi tokkugo sunna ben lati yeso amin do wato falande be falande ko da be nastan non gaska hutoru en tokkan be nda hande to adilli gida mutu wado wallahi wala ko sindir dum be je larata ha yasir ko ko sindir dum won wadi bandi den do bo to hukuma don no je julbe daga no be umra be pusa dum tak don ko ko nafata may do ngam on yawon mahi habrire mako do ko ko nafata mo abdullah ibn umar toy der kendiri do joodi alles habrire baba mabbe be wadi ni habrire man do danki abdullah ibn umar biata o bodo me biata ayi dum baba min on may min wala ni mo danki do ngam faddan go mo nange abdullah ibn umar biata sankite dum ngam danki do kam to ni kude mako vodi danki do koko o matata e to kude mako vodi bo wallahi danki do koko faddan tamu to goddo don hander habrire do ko on wada ni mo haya se do pat dum mere ngam do tan gurdam fere o wondi be man misali on jotta debbo do mari redu den o don dilla der yende do toba se o nas der yende man do dilla jotta ngam o jogi lemaru nafan bingel man do na bingel kana yende man memata mu debbo man on yende memata amma bingel kana yende memata do ka toyi debbo man joga jogi lemaru do di joga lemaru bingel ko yali mo o don hangur ndam fere
to banni on kadi to goddo be iri goddo do on hangurdam feri ko on wadani mo paddata ko kuude mako je o huwi kanje on nafata mo hatun tun ngam goddo kanani ma do mari etabji ado mari etabja do ta hari duda dama e hari duda dama wakata dun hari duda dama do da be vi annoma ay a wurtan renga dada ma do a wara no kuude feri ha buri renga dada ma do mawnugo a biyan kai no ananta beldum hari duda dama do be vi ma a wurtan fenta adilla to a wurti a wari duniya man fenta to hendu duniya man fiima to be vi annoma lortu hari renga dada ma bo a jabata fay to banni bo be vi ma yo a wari duniya man do bo wodi en de feri bo a tammi dillugo a wadan gurdam feri fenta je ha barzakh ha to boto a rewi Allah to a huli Allah ngurdam ja ay wurata ha barza man do uri je duniya bo velugo do man do a famata se to ay a huli Allah to amayi on a famata ase ngurdam kan da ha ngurdam woni dam hibbe nasata aljanna do ka jotta do en do wuya a wayne mayi wacce der yewende amma da hande do en maran no bawde yewtidu go be ma ko wayne jotta kan noy aloran duniya na ko hatu no burni ma vi wallahi o viete wallahi kan ko yirata ma wartugo duniya do duniya sare bone sare bidu ko wartata wada munasa ta yite on yela ta wartugo amma munasa al janna kam a kan ka yeso yeso jotta kam o dorta ta bawo fahin to dalila ma jumon wato be viata be bangta habire man deri ha pakande den be wata bo wato alama hayre ko leggal fere on isa ngam andutugo wato habire der irawon banano annabi jo sallallahu alaihi wasallam wadi banga annabi jo sallallahu wadi alama ha habire usman ibn mas'ud mi bino abdullahi usman ibn mas'ud bi sakhratin wato be kai to den mas'ala wadi nayaba bo o biata yusannu lil masiina al wuqufu ba'da ad-dafn qadra nahri bi ba'irin wa tawzi'i lahmihi li qawli amr ibn al-as fa idha dafantumuni fashunnu alayya turab sannan thumma aqimu hawla qabri qadra ma tunharu jazu wa yuksamu lahmuha hatta asta'nasa bikum wa andara madha uraji'u bihi rusul rabbi obito on irimo jotta on yerbi leddi on timmini dum won kadi jotta bo on watta on daran kadi do habrire mako on wadana mo du'a amma du'a je on wadin tammo do kam irinje en watta ha dona to on irimo ko moy on wadin tammo du'a ko moy on wadin tammo du'a na way goddo goto do wada du'a enen paden do biya amin do goddo bid'a ko moy on wadin tammo du'a den boton wari wadu goddo ado bo al-qibla on titata on hokki tabire mako bawo on hokki on tita al-qibla on wadina mudu'a ko mo jofu wadina mudu'a gam dume kala de annabi sallallahu alaihi wasallam iri maydo pat dumo biata sahabon mako istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu al-ana yus'al torine derdirawo mun yafuwe den bo on torina mo tabita go ha jamle be jamata mo gam jotta do be do jamamo to ko mo jofu padon wadinta mudu'a an ado wada jema oro do wada jema ko oro do wada jema ko en non bo o biata dagan on wadina mo du amando on daron do wadina mo du amando dede wakati be loja tangelo ba be bola be senda kusel man do chak padon on dari haton wadina mo du a do boko wadi ngam kongol amru bin as wakati o wari mayugo biata to on iriam on yerbal leddi do am sedda sedda dento on timmini on dara ha sira kabrire am dede ko be loja tangeloba be bola be teyta ko sel man do be senda ngam dume wakati man mi do yidi wondugo be mon den bo mi do wondi bo be ben warata tawami jamami den mi jaba be mi do yidi ni bako on sotta ha tonni be dami am ha mi timmini jawabu pat be dilli wakati man onon bo on dilla kadi ase bandon watta to en dilli en iri maydo noy watta ko moy jopat wadina mo du'a ko moy amma wa endara wayne wadu du'a wayne wadu du'a wayne wadu du'a to wallahi dum bid'a on en yofi lawul annabi sallallahu alaihi wasallam en yofi lawul annabi sakko tama du'a je ma je en wadinta may do man do ma na may do may wadinta du'a mo wari wadu go du'a par bian wadde ul huwa sappo go wadde ul huwa marratati to mi hokki ma mana ul huwa do wala ha atorani may do man do yafu sakko ta hinnai wadde qul huwa wadde li ilafi wadde at-tahiyatu ha to himbe gada do on ma biete wadde salatul fatih nay o parko ko nafata maydo man ko nafata maydo onon kam ko mojo patori na mo yafu allah maghfir lahu warhamhu don pietel man allah maghfir lahu warhamhu
Allah makfir lahu warhamhu ko da do julama don to anda do a julugo may do man juddo man do man tan dinga ta jangugo ngam nane ma ko a toranta mo man do paddo tara on ha hinnay be yafwe hato man don tarata wala ko a toranta mo bura do man ngam wala ko buri Allah yafamu den bo Allah hinna mo ngam nane ma be hinnay man on nasata aljanna do tan a torinta mo on wajina mo du'a ko mo jopan nanga lawol ma ko bo dilla diga haton mo ko me pour sankita wala wartugo way wara be ita dagi joda do man bo insha Allah jumbare warande do man min ummata hala ta'ziya no be watta ta'ziya en warane be ita dagi en joda na robe robe do defa hasare min do reni be defa be wadda en nyamana ko a noy watta to do man bo asawere warande insha Allah jumbare warande do Allah yari en jam do man min warata min ummaka ji do ko larani ta'ziya man do insha Allah altine fu min wondan gam a sek isa wala dun inshallah min wondan altine do bo tafsir on min wonta to Allah muy de do ko min yifta dar sire do mal lasin do hawde nambar jari e ko mo fu bo Allah sin do yafiyan marbe der min Allah beddal be bin wala Allah wajun bi dalila marbe nyamande Allah ko be no be yobira won bi ha ya Allah ko be no mardira ci mabbe Allah hokkum nyobbe men dama a maybe men bo Allah yafu be ben yidi bangugo worbe be Allah ko be tele barkanteje miraabe amin wonbe hasal de examen de Allah ko be sa riisugo examen ji mabbe enen bo Allah ko timode wonde Allah ko ndone jam der ci amin patule amin leddi amin gaba kida bi ha jubbe woni pat subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.